Mi yammer galbal kujal ngoni hande do min kalti mi yammer galo haalde do min wondi hoore am en ani be alu kurbar jammi se galbal kujal do hande jogi nagi mo fu wadde gayni luman wodi fa soite so dene yiida so ñaman yiida ko yiida fu hebe kalti dene gulle taw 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 so yiida duan hebe uude bam ko fa ya nguma fa ya koriyanse e konne wattobe nay be fu so be gadi do ne an soite galba gal bay hono mi ngado be gal marche kalti dene an hebe du ni mere kalma soite nagi ma cugu lobbo ko keda kalti ma fa la ya haaju ma do galba kujal dum mi darse magal assalamu alaikum. Je l'ai mis en mille.